modibo mi yiɗi e juuso jawdi pulonu gola modibo mi yiɗi e juuso jawdi puloma tata modibo mi hawri e juuso jawdi apullo gola modibo mi hawri e juuso jawdi puloma kumbel modibo mi hawri e juuso jawdi puloma ali umaru alina mi hawri e juuso jawdi pulo sheku umaru alinan mi yiɗi e juuso jawdi pulo amaisa umaru alinan mi yiɗi e juuso jawdi pulo kumbel umaru alina mi yiɗi e juuso jawdi jakallo bel umaru ali jibini so barke yiɗi nota yiɗi nukola modibo mi hawri e juuso jawdi alhamdulillah rabbil alamin allah hammadi ba muɗum annani yiɗi nukola modibo tando cuuɗi bamuɗum dukuru indeteɗo hannden so mali mata pullomo jonde muɗum gina Konakiri bonali ayyamadi bamuɗu tagara mamun lobbel Umaru Ali o jibini barke alhamdulillah rabbil alamin allah pullo an joɗanimi hannden min aba galle Ouma Amadou Gandal Guye ayyamadi bamun tagara mamun hunde ko fijira kay addi ñana bona hunde ko janga kay addi ñana majja so ɓinguel adama wuuri duuɓi ujunere so ɓeydinama e ujunere e temedere goƴƴe battane muɗum yo mayde tan yiɗi nukola modibo pulla nan an nafsi sise huwa kurri rabbo kulli min mbiɗa wawi joɗanadema aba galle Ouma Amadou Gandal na wawi yimandema demin jawta en miñiraɓe maɗa ɗoni Seku nukola modibo demin jawta en kola nukola modibo demin jawta en tata nukola modibo demin jawta en Aissata nukola modibo min jawta en Kumba nukola modibo min jawta en Ayi nukola modibo min jawta en Kaji nukola modibo eyo bandiraɓe maɗa rew ayi so gasi to yewtima garan capital Konakiri e seraji muɗum min jawti ton madam meɗen ɗo woni Mala Usu Moussa jimo fulɓe kaali timmini ɓe mbima tawali ɓural ronali ɓural so ɓural yeeyama dow mbeɗo sodata yiɗi nukola modibo pulla a wawti ɓural ma o wawtali ɓural o wawta ñama kala e ñagotoɓe pulla ma Allah wi bisimilla nan yiɗi nukola de mi jawton pulla Allah Idrissa Allah Seyni mi jawton pulla Mamadou Idrissa Allah Seyni pulla Djidja Idrissa Allah Seyni pulla Mintu Idrissa Allah Seyni pulla Diara Idrissa Allah Seyni adama kañum woni pulla baɗɗiɗo kam avion ji aran mi faysa adressage min Moussa Mamadou Gandal mi sansata ko mi yettan yarojo Allah Idrissa Allah Seyni de mi yanata bada yaro woni pulla puɗanɗo kam biye avion hakkude mi yalantema aéroport Abidjan warde aéroport Senu Bamako Bekaw mo wi kam bambaɗo mbimomina mo wi fano gurna meɗen haaji min adama Allah Idrissa Allah Seyni ɗon cheikh al islam mo wi kam bambaɗo mbimominama mo wi fano gurna meɗen haaji bambaɗo mi yoppirtama caggal mo wi sabi ndima ko ɓo ɗum ñayrami kanko mo tani tamsiru yallah kañum woni jangguɗo e junggo ba botto ɗiɗi nukola modibo pulaneli kam yeesa galleji ɗoni sammo malana miner junɗo damɓe jurmatoɗo damaji Allah duroji cugga min Moussa Mamadou Gandal mi ɓi
pulla mo ñayram e zamanu handen hawa Hammadou Ba Guro har ñanama kanƴe kuure boɗeje mi haali tammi moytame galleji pula ko fini beete harri e calɗi mum ɗuri sigi samba haalanay kam ko wonanta kam abada Samba Moussa Issa Dialiki galle pulo so jawdi wawa jaɓade doko galle e ngaari so jallo yiɗi nukola modibo albarka jallo jeeri sankare bari Samba Moussa Issa so albarka Samba Kodda Samba Hamadi Bate Sisi albarka si toro wenna Oyo Seku Toka Amadou Kourel so Samba Hamadi Bate Enu Barayma Umaru Alina so albarka si Peru Bana Sisi Samba Abba Amiri barikina masurugu bangu Fulbe abi jallo jeeri so jallo yidi nukola Ulomo nukola modi bobi hawri e juuso jawdi Ulomo tata modi bobi yidi e juuso jawdi Ulomo kola modi bobi hawri e juuso jawdi Ulomo kumbel modi bobi hawri e juuso jawdi Abulomo Ali Umaru Alina so albarka juuso jawdi Aisata Umaru Alina so albarka juuso jawdi Kumbel Umaru Ali Daima so albarka juuso jawdi Olobel Umaru Alina so albarka juuso jawdi Suide jawdi wawa jaɓade dogal so galle e kañi e ngaari albarka yiɗi nukola modi ko jallo je pulo ɓuto golle mo ɓuta fari makino gonda ɗiɗi a wari pulla tata modibo ɗiɗi a wari pulla kola modibo ɗiɗi a wari pulla kumbel modibo wallahi kosa endu yumma haɗa wallahi ko kumbel nu modibo jibini ko o jibinali feeyo o jibinali bakil mo jibilali ñaga tikke wallahi ɗiɗi nu kola dimo nan a pulla Ali Umaru Ali a pulla Aissata Umaru Ali a pulla Kumba Umaru Ali pulla Lobbel Umaru Ali nan Hammadi Ba muɗum wallahi hande baba ko bekaw fawri waaji e dow ɓural maɗa dimomo Allah wi bisimilla deso kese tiji ɗi jalti min jawta min jomta woni ono pulla mo nanɗa mbiɗe yaaɓi asulatere ngaji Allah yaafinani ɗum millioji yarama talibaɓe yaadi batiraji tinɗi ceede guidoroji min Moussa Oumar Amadou Gandal mi yaade jettoji men dame galleji ɓiɓɓe Modibaɓe on jeenayi kam nu Ibrahima Umaru Alina Super Ba afo to tawmi Binta Ba no soɗa kanƴe ɓuure boɗeje woni pulla debbo mannoɗa mbiye teddengal mo a sikkan honno sekuji terɗe muɗum a sikkam hono no mana o pulla debbo Allah teenani ɗum dardio o woni Binta Ba woni barewal kunali barfere kanƴe nokku biyeteɗo Bamako Bekaw ɗiɗi nu kola so kasi to yewtima to mi jowti madame meɗen o mala Usu Moussa o pulla debbo Allah wimo bisimilla de so o laati joom suudu maɗa pulla joguiɗo junɗi luwe jurmotoɗo dabaji Allah duroji jugga mina mi keeɓi pulla masalata ko ñaguede hande mbiɗa aba galle Uma Hammadou Gandal aba galle yuma nam mbiɗa ɗum mi hokkimama galle bambaɗo pulla mo heɓali galle wawa hokkude bambaɗo galle iidi an aɗa jogui galle mbiɗa kam Moussa Oumar Amadou Gandal mbimami nam mbiɗa mi nelde to dongue ujunaji kataka hokkudema gayi gareji saabi min iidi nu koala mi pulla joom nayyi iidi a pulla joom nayyi mi haali iidi nu koala mbimi sa yi ɓiɓɓe worɓe ɓe kaba tareyi daroɗa yeeso maɓɓe mbiya homaɓe fu ƴeewa yummuɗum an ko yummaɗa jaaɓi ñawlade Allah subahanahu wa taala ko yo kaŋŋe o yoɓirta Allah jakka walle abada ɗiɗi nu koala mi haalanima ko jiyata debbo mawɗo no ganndo yaade e law
lawol tawa sukaɓe no jooɗi e guere muɗum en sukaɓe ɓe jiya debbo mawɗo no gandi warde ɓe jala debbo mawɗo o wona debbo mawɗo ɓe jali homo en ɓe jali an ɓiɗɗo mo o jibino on ɓe jali wallahi so yumma gandima ƴaɓɓade so ɓiɓe worɓe tawama e lawol ɓe imata ɓe mbiya inne guura ta gandiɗa ɗum ɗo yo teddengal ma noon dimoma Allah wi ɗum bisimilla pullo donko galleji kañe e gayi ayi anden miɗen kuyi fa ala kulli haali miɗen jawta ɓiɓɓe fulɓe waɗan ɓe mi moƴƴereji hakkude extérieur e l' intérieur hakkude Mali kañe Côte d'Ivoire hakkude Dakar yottade nokku biyeteɗo garan capital meɗen Bamako Bekaw ga fulɓe golli yiɗi nokkon ko sabi so mbiye pullo conco biti kaji comotoɗo fawi muɗum gulla pullo mo conami gullali fawinki kañe muɗum waɗa sofia nan yiɗi ɗum kono woni dimo mo nanɗa mbiɗa wiya ɗum tawɗo mi yalen tema ñaguede tawɗo ñaaƴo galle ba muɗum ñappo calɗi muɗum risiji ñappo mala usu Moussa kañe ɓuure boɗejo non ala mawni dokki ñama kala e ñagotoɗo pullo ɓurata hokki bambaɗo gaari kañe e galle dariɗo an idinu kono pullo mi timminta jettoje Samba Ammadi Paate kañe e Samba Kodda woni Samba Moussa Issa Dialiki o pullo ɓawri kam sabilillahi wa rasuli mo wi kam Moussa Ouma Amadou gandal mbimomi nam mo yi aduna wurde bona mo yi aduna mayde bona mo yi kam hoɗo ɓuuri bonde addiña bambaɗo mbimo mimi landikima ɗum dimo mo yi wurde addiña wasa fewnude hay hunde e addiña mo yi ɗum woni ko boni ko Samba Kodda sa odi dirga bam maɗa kunali kaabi kaɗa mi halantema wayɓe maɗa ɗoygol sa warti Bamako Bekaw gane ɗitali voitiraji maɗa kaɗa bandiraɓe maɗa ɗoygol mi wiyata pullo baalowo e otilaji bawɗo inde Allah parawo konne muɗum dukkuru non haare ha Amadou Ba gurone waylanama kangue ɓuure boɗe Ulakaya Mamadou Baba Sojaje Ammadi Kodda Ammadi Yero Sise Moppo Amadou Modi ko Alpha Bukari Amadou Seyni Nguro so Babel Ammadi Yero na Jallo yidi nu kono modi bo mi hawri e juuso jawdi e seku nu kono modi bo mi hawri e juuso jawdi Amadi kono mi yidi e juuso jawdi Amadi kono nu modi boso albarka jallo jeeri e kola nu kola modi boso albarka jallo jeeri mi hawri e juuso jawdi so yiɗi nu kola jallo pulo nu kola modi boso jammiri jallo jeeri pulo tata modi bo albarka jallo jeeri jammiri jallo jeeri so pulo tawɗo nema so yiɗi nu kola modi boso albarka jallo jeeri mo kungel modi boso albarka jallo jeeri mo Ali Umaru Ali dayma so jallo mi barkinima Pula Aissata Umaru Ali na so jallo mi barkinima Pulo kungel Umaru Ali dayma so jallo mi barkinima Lo boy wali lo bel Umaru Ali oya jallo jeeri Pulo kayidi nu kola modi bo ɗon gonda jallo jeeri Bukari Amadou Seyni Nguro yo Ammadi Yero yo pullo Baray Mahamadou Papa Kelly afo Ammadi Kodda pullo
jallo jeeri nan so nyama kala ñaagotoɗo darima hakkude bandu nen wi idi nu koala an woni mi alen tema dimo muɗum yagaki hande min aba galle Oumar Hammadou Gandal min jooɗima e nder studio min bambaɗo kalnowoma o yo Moussa Oumar Hammadou Gandal Gouye c'est un grand client international du monde entier mi haalanima yerojo Allah Idrissa Allah Seyni mi timminta ɓuural muɗum woni pulla mananda mi wiya dawal mum fou capital e capital darde muɗum fa dow kammo to takki bandu fuba dawdi ɓuura ɗum dañal pulol dartiɗo golleji dawrunowo cuuɗi ba muɗum dawenteɗo so golleji garɗo o pulo darni kam nokku beteɗo abidji deuxiéme pilote omo ikam bambaɗo mbimominama o wi mi hokkima ujunaji temedere no wiye 500 000 mi hokkima biye avion duttoɗa mali gajonoɗa pulol yero Mariatou Allah e Moussa almami hamdo guido hajjo baytullahi o jibini barke wallahi adama an atan Tamsir Yallo kañum woni jangguɗo e jungo Baba Botto kañum woni gorko jangguɗo duuɓi deɓe ley ladde o natali guendi fabo jooɗi le lekki mo yi jinnaji ɗi jeddodira ɗi mbingol ɗo harfere wuro an hay Baba Botto wawa immide ɗum ñande munde Baba Botto naati guendi an adama Allah Idrissa Allah Seyni mamaɗo janggi e jungo Baba Botto usami duɗal fof goɓɓo ngala gude tumbuto e jande so on ngala hen garɗa yero so fulɓe gawnama ɓuural maɗa an yerojo Allah Idrissa Allah Seyni ɓe lanɗo kam mi haalanaɓe mbiɗa wiya pulla gaɗowo mi haalen tema e jalɗi muɗum gañala garñotoɗo bobilaji tiɗɗi ceeɗo sifa wewittiŋaji kaji Moussa Oumar Hammadou Gandal ne mbayrata noppi muɗum yero coɓen doki ɓedde kileydi ko tambinaji e toɓe muɗum anani ɗe pullo idinu koala Modibo jimo idinu koala Modibo wurde bona ya diña idinu koala Modibo mayde bona ya diña idinu koala Modibo hoɗum ɓuuri bonde addiña finde so waɗe ɓiɗɗo gorko bonano finde so waɗe ɓiɗɗo debbo bonano hoɗum woni ko boni addiña warde addiña mbasa moƴƴinde fayi hunde addiña ɗum tan woni ko boni pullo a daɗi e idinu koala Modibo mi haalanima so nangue fuɗɗiri funnangue newre jungo wawata uddude ɗum pullo ko maɗa weeti hande no fulɓe ƴeewe idinu koala omoni yeeso so ɓiɗɗo gorko wowi yeeso muccata ko caggal la kada dimo pullo kayo sekunu koala sokor jamiri e jallo jeeri Hamadi nu koala Modibo ko jamiri e jallo jeeri koala nu koala Modibo ko jamiri e jallo jeeri ko jamiri mo yannaka ñeyɓe yettata nu koala Aissata nu koala Modibo e koala nu koala Modibo Kumba nu koala Modibo e Aya nu koala Modibo ko jamiri e fulɓe e rewu pullo kayo kaji nu koala kañi e mala usu Moussa pullo mala woni e jeewa maɗa jallo yiɗi nu koala Modibo pullo nu koala Modibo pullomo tata Modibo pullomo koala Modibo pullomo kumbel Modibo mo Ali Oumaru Ali Dayma mi yiɗi e doko jawu